إسراء كل المسمد وينون الدين كو حياة أي دينو كو كاتشي نانجي سو كاتشي إتامي دين هايدر على نتي هايدر هيداك دين كنيم كاتشي كنيم نانجي دينو عندنا سبحان الله كان جيدا نت ودي تك مو تيمي أورتو تاواتان كو غوت كو يلاغا جون نون أيدي ديرو تكي كوكو غارتات إما ديرو تكي كنيم يامرا إما ودو آية جيبينو من الله صلى الله عليه وسلم الله يا أيها الذين آمنوا إيه من أنون غوندين بي الله بي الله هذا توجور كي غوندين بي يا أيها النبي هل قل النبي كن الله صلى الله عليه وسلم أو يقضي أزواجك بسدي ما بي وبناتك بيبي ما بي ونساء المؤمنين الرب جلب بي أن يدلب عليهن بجلابهن يبن بعد أرتدما ذلك أدنى أن يعرفن دم دون وانا فنار دم دون فوف نلات صلى الله عليه وسلم هرجني دم عندر ndeysan على ما أتى آخر الزمان سكالا o wi ko goddum kadi ma are leñolam yatawasaluna ba'dahum al-ba'da bidun ar-ru'ya ma hunde are leñolam be jokkondir be gandidir kon non tawbe meeda yindirde go fof meeda fawde goddo yitere ndo helicopter arinde be bi ko dum ndo avion arinde be bi ko dum ndo auto arinde be bi ko dum ha boy ko jom hakkillaji di مبي الله نلا صلى الله عليه وسلم بي يتواصلون بعضهم البعض بدون الرؤية ما بين جوكن دير تابي ميدا يندرتي دوم دون وون حديد تلفون اودو يا دوم دون نلا صلى الله عليه وسلم هادين دوم اندرا علامات اخر زمان او وي كادي يحبون الخلق ويصنون الخالق نجد تغور الله بنجد تغلو يحبون الدنيا وينسون المال بنجد أدون بنجد لاكار هذا بنجد أفوف نندوك نجدهم كوان دوم دوين نجدهم كمهد دوم دوين نجدهم كجوار خالص يدا كون هي كون خالص كرتير الفامدي هنكدي كدام موي كبر الغوفون نجدهم كبرد هندي نجتيم هادو كجد أنا لا سيفينو علاماته آخر الزمان هنكدي كالو غون نتي يدد كالو فنانو فوي ادو كالو غونغو كالو غون هنكدي اون هنكدي وونتان كا غانيما هنكدي اون ko nangirte wonke rendindem e joomi comme si joomi anda ko golladda ko Allah yeppan ha bani mata woymen baydi non orjuu emanati ila ahliha ko jeyda ko Allah subhanahu wa ta'ala jeyma tena kay ka garturowde dum non a ruttinta tan buri had tetedema wasta sa ruttinima jomu wima nanganam don ha boy kono rutti e dedo gede fof nelaat sallallahu alayhi wa sallam o sifi non dum e nder alamatu akhir zaman yummiraɓe ɓe e babiraɓe ɓe kadi ina jogui hen responsabilité mawɗo e koltu mo sukaɓe mabɓe mbaɗata nde wonno garɗen tan ko suftiri Allah tabaraka wa taala o wi fe dhakkir fe inna dhikratu tanfa'ul mu'minin cuftodire nde wonno ko cuftodirte ko ina nafa julɓe ɓe summiyat insan bi kathratu nisyani neɗɗo ko neɗɗo tan ko jejjito ko noon cuftodirene koye men hande jiya ɓima ina waɗi koltuma fewani mbiya a anda haysa yani a nani haysa a yani a nani a ƴewta ɗum tene kay an yumra ka mas'ul e nder galle to ndesaɗa ɗo an baba ka mas'ul e nder galle ma ɗo a ala sona konngol ma gorko ala sona konngol muɗum ɓaydi noon Allah ko resma konngol ngol
a toppitorde no feewi kono wona yaade jumaji e jamaji taw ko an jayge nden huɓɓe galle ma haydara anda hen hande ko kalku ganda debbo hersirteno debbo ne foti suurade kollira ɗum e boowal sirlu mo ganduɗa ko alaqat beyne zawji wo zawji hande ke bedde jiita ɗum ko gurnam mo ganduɗa hakkude joom galle e joom suudu muɗum ko hunde ganduɗa wirdide an gara kolleɗa ɗum mbiya ko ni poti e potta noon e waɓen dendam hamme mbi machallah kayri ko jottade Allah ne fewni tena kay a yiiɗa yumma way noon a yiiɗa joom suudu ma way noon a yiiɗa mawni way noon an a yiiɗa ɓe mbay noon qala taala ya ayuha alladina amanu attaqu llah wa kunu maa sadiqin e hey mon onon gonɗinɓe kuule Allah gondon e gonɗin mbasa fende ko jiita komo ɓonni koltu gongo Allah wiyam ɗum ɗo ina feewi tena kay andi fewani ka penda tena kay nala sallallah alih w sallam wi el mumin la yakdib nde wonno meeɗi namdede an nala sallallahu alih w sallam beele julɗo omo wujjo wiyey beele julɗo omo zin o wiyey o wi beele julɗo on fen o wi mumin la yakdib julɗo fenata tena kay an a felli wadde noon aɗa andi oɗo ɓorni ko fewani nde wonno qul inna al khasirin huma alladi khasiru anfusahum wa ahlihum yawma alqiyama pertuɓe ɓen mo ganduɗa pertuɓe koye mabɓe pertuɓe koreji mabɓe janggana ñalama darde yo Allah dande men hen en ko pertuɓe nde wonno keesi atul ari atul ɓen koko ndumtina hendu aljanna la yadkhuluna aljanna wala yushimmu rihaha hay urnat aljanna ɓe gurtaka saka naade nela sa sallam wi sa yi rewɓaɓe noon el anahunna huɗum hay sa huɗani kudde Allah koko wone maɓɓe hay sa huɗani kudde Allah koko wone maɓɓe ɗum noon ha joni wuuri tan kono rufani ko mbawɗa wadde foof rutte e joomi nde wonno Allah ne yiɗi jiyaɗo muɗum o wi qul ya ibadi alladi asrafu ala anfusahum la taqlaqu min rahmatillah inna allaha yaqfiru dhunuba jami'an innahu huwa ghafurur rahim ay Allah ne yiɗi jiyaɗo muɗum Allah noddir men ko maccuɓam e heymon onon maccuɓam yaaɓe ha kebbino goofi Allah subhanahu wa taala yaaɓe ha hebbino goofi hoto ɗamtinde moƴƴere Allah hatma waɗa bonande mo ganduɗa ha fonno joogue asman ɗamtinɗa moƴƴere Allah mbiyami kam somi tuubi Allah yafta kon wadde noon tuuben duttuɗen e joomi ganda a gurnam ha abada ala gurnam ko jujjude ko fof ko mayde tene kay sa maayi annannama e nder oɗo kabila paaɗe ñiɓɓiɗe gulɗe mbiɗe jaw mum kay en nekkiɗo koko garata ɓeɗo yen teppe mabɓe nene naati jeyɓiɗe leydi ndi ɓe gar ɓeɗo teppe mabɓe nene naati jeyɓiɗe asma maɓe gara mo mayɗe hen foof ɓe mbima est ce que lande oɗo gorko leeliɗo holɗum ko ganduɗa e makko on woni nela sallallahu alih w sallam holɗum ko ganduɗa e oɗo gorko beele o arani mon o wimon diino ko ɗum ɗo taw fatel awon taw gasi ko ɗo tan mbawata fewnude diine ma ko nurutto hamo fewta ala gasi innaha kalimatu min wara aha barsaqila yoɓitte konngol mo ganduɗa wawa ruttade konngol mo ganduɗa wawa ruttade ñalama goto 50,000
ñalam goto duuɓi ujunere nder kabire duuɓi ujunere ñalam goto bandiraɓe julɓe Allah wonno 15 hayral maruf ko ɗum ɗo yiɗi nde andede nde o tagui bammen adama alayhi salatu wassalam o etti ruh makko o waɗe bammen adama alayhi salatu wassalam o itte nanɗi makko ɗi o waɗe bammen adama alayhi salatu wassalam o etti guite makko ɗe o waɗe bammen adama alayhi salatu wassalam ha o wawa andede eɗen gandani men fof keni ɓiɓɓe adam kulluna min bani adam o bani adam mine turab enen ɓe fof ke ɓiɓɓe adam te ka ɓiɓɓe adam ɓe fof ko less lendiɗo fayi o addi men Hawa enen ɓe fof killañen goto ɗum tan kanko nala sallallahu alih w sallam o wi kuntu nabiyan o kuntu alam bi nabowati wa adamu bayna al ma'i wa tin min mbeɗa andi komo annabi mbeɗa humpiti kadi annabagalam e on san kanko bammen adama alayhi salatu wassalam on woni hakkude ndiyam e ɓakkere wadde ɗum ɓooyi hedde noon ko kalten koɗo ebde umi nefsi guiɗe dow hooram duttiɗen e Allah subhanahu wa taala duttiɗen e Allah qabla al fawati dawam duttiɗen e Allah sa ruttake Allah ha a mayrini a perti ñagoɗɗo Allah wondi ley taw hankkadi gasi kadi oɗo jahannam famdani jahannam o waɗi ko jibali jibaluji fof waɗi 250 waɗi ko multi virage uji wona yettim tan a naati jahannam subhanallah wona yettim tan a naati jahannam kono Allah omo yiɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo yiɗi leñol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hay janggo so nanni ummate nabi sallllahu alayhi wa sallam e nder jahannam o watta ɗum ko annam mabba sababun kerse makko e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mbadde mbabba neɗɗo jogoto kadi halka e ha abada ɓayde noon kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam woɗi saaha goto o waɗino erago wonde Aboubacar Siddiq ndeno noon omo woni e lahdatul wada omo rafa omo andi kadi oɗo rafi tigui o ummotaki hen o wi Aboubacar yo nawum e place ganduɗa daha bihi e shuhada to ɓe mbaɗannoɗo en jihad yo ɓen nawum toon sohna adama ayse annabi men wi ñana jamma altine golleji lañolam foomi holloye armantul gila am yen battinimo wuuri annabi o yen battinimo wuuri juuɗe kala goto tinniti o yomo an o eblima jaɓɓade ɓurnaɗo windara